Assalamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe e yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, bisimilla mon e ruɓɓindu jaayndeeli mooɗon. Weltaare min dañta e kala sahaa huccitde e mon, noon kadi min dañiri weltaare oɗo subaka talaata hannde. Ko eɗon yo Allah waɗan en jam, gooto fof salminaama e innde, ko noon manaama e jettoode, seerenɓe men njettaaka e laal gootol, calminaama, njuuraa, mbertaa juuɗe, ñaagaa duwaaw, yuppo e Senegaal, aduna o fof. Oɗo mburo saw hollude en caggal jam duumo e nder leydi meɗen Senegaal e aduna o fof. Ɗum noon, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, caggal nde salminaango, en mbatta sonaade ko ɓuri teeŋtude e jaayndeeli ɗi hannde. Ene jeyaa heen konnguɗi gardiiɗo leydi ndi suuti e forum dañnooɗo faade tan e jam e kisal e nder Afrik. Oɗon forum noon, o suuti heen konnguɗi makko faanude hakkunde Senegaal e France, faanude hakkunde Afrik e caggal leydi, e wiyde tan yo Afrik ɓeydo ñiiɓde koyɗe mumen, nani e nder jaayndeeli ɗi. Caggal ɗum, oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteeɗo Aminata Touré, baranooɗo toon to diiwaan mo Kolda, kanko ne geɗe makko nani e nder jaayndeeli ɗi. Haa teeŋti e bannge dawrugol hakkunde Ousmane Sonko, Mimi Touré, ko jooni jooni wonde so Allahu Laamɗo jaɓi. Noon tigi, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, en mbatta sona udditide jaaynde ngenndiire Le Soleil. Jaaynde Le Soleil noon e oɗo subaka hannde ari tan, on njii darnde gardiiɗo leydi ndi, président de la République Macky Sall, e suutude konnguɗi muɗum faanude tan e ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni ONU. Ɗum noon, ɗiɗon konnguɗi o suuti ɗum ko goomu manngu, walla mbiyen e renndo mawngo dañnoo, renndo ngo ɗon noon faye tan e banngal sécurité e jam e nder Afrik. Ɗum ɗon noon, ɓe njeewtidi e koye maɓɓe, kono ɓe mbii tan to banngal ONU to, ko joopima ɗum feɗeendu no feewi, wiyde ɓe tan yo ɓe ƴeewto darnde maɓɓe kamɓe ONU, sabu yete ko tolne miliyaaruuji 7 dollar ene woni ko ngannduɗaa yete ina nanne e nder Afrik e bannge ko fay yete e ko ngannduɗaa ko kañum tigi woni banngal sécurité, walla tan mbiyen banngal haɓeede ko fay terrorisme e ko way noon, kono kadi ko faye banngal yete ndema. Ɗum ɗon fof woni yete ko ngannduɗaa yete ɗiɗon miliyaaruuji ina naata heen. Ɗum woni konnguɗi kanko gardiiɗo leydi ndi, wiyde ɓe tan yo ɓe ɓuro daraade ngam haɓaade banngal terrorisme, kono kadi ƴeewde no ɓe mbaddata e financement ji maɓɓe, haa wona ko ngannduɗaa ena rewa e laawol. Ngaren e jaaynde Le Vrai Journal, kañum noon ari tan ko wiyde oɗo sahaa kay, ko ɓuri darade, ko foti darane toon to Assemblée nationale to jooni jooni fuɗɗo. Ɓe mbii yete liggey mo ɓe jooni jooni fuɗɗo, sabu yete wotde budget mo tan hitaande 2023, ko nani faade ko ɓooyaani seeɗa dañata konnguɗi ngannduɗaa yete opposition o suuti ɗum. Birahim Seck woni société civile, kanko noon o suuti konnguɗi makko, kono o totti goonga ko ɓe ɓe ngannduɗaa ko kamɓe ngoni luulndiiɓe ɓe. Haa jooni tan ari e banngal jam e kisal e nder Afrik, ɓe mbii kay ko fayi heen, kanko gardiiɗo leydi ndi o suuti konnguɗi makko wiyde yo ɓe daro, ɓe ƴeewto no feewi koye maɓɓe, kono kadi ɓe ɓura daraade tan no ɓe mbatta haa jam duumo e nder Afrik. Konnguɗi makko nani e nder Le Vrai Journal. Ngaren e jaaynde Bes Bi Le Jour, ɓe noon ɓe ngari tan ko banngal Air Afrique, ɓe mbii Air Sénégal, ɓe mbii Air Sénégal noon oɗo sahaa kay, koko fawi, so fawi koyngal gootal caggal, fawi ɗiɗi, so fawi koyngal gootal yeeso, fawi koyɗe ɗiɗi caggal. Ɗum woni konnguɗi ɓe ngannduɗaa ɓe cuuti ɗum, sabu ɓe mbii tan ko ligne paanooɗo Dakar Cotonou Douala Libreville, koko tan dartina oɗo sahaa, te ɗum ɗon ne woni ko addata caɗeele no feewi feewi e ko banngal yaa ngarta ɗo e nder leydi meɗen Senegaal e hakkunde leyɗeele ɗe ɗon. Ngaren e jaaynde Le Témoin, kañum noon ari tan e oɗo subaka wiyde yete kanko gardiiɗo leydi ndi kay o dariima yete e changement ji baɗaaɗi. Ɗiɗon changement ji noon ko wiyde mo tan to banngal Afrik to ɓe poti dartaade ƴeewtaade koye maɓɓe e wiyde mo tan kamɓe ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni ardiiɓe leydi Afrik, yo ɓe darono koye maɓɓe, ɓe ɓura ƴeewtaade darnde maɓɓe. Kono noon, to banngal Nations Unies to, kamɓe darnde maɓɓe ina heedi, kamɓe aɓe keedi heen caggal seeɗa, te ɗum ɗon nene foti ƴeewteede sabu wonaa laawol. Docteur Awa Marie Coll Seck noon suuti konnguɗi muɗum e ko fayi tan e banngal wiyde makko to banngal cellal koko rutti caggal haa wooro. Ngaren e jaaynde Enquête, kañum noon oɗo subaka ari tan ko wiyde kanko Macky Sall noon o joopiima peɗeeli ONU no feewi, sabu wiyde mo tan ɓe keɓaani place mo ɓe poti heɓde kamɓe Afrik e banngal ONU, ɓe ndaraaki walla ɓe mbayaani heen no ɓe poti waade ni, te ɗum ɗoon aɓe poti ƴeewde. ƴeewtaade ɗum, aɓe poti tigi dañde place mo ɓe poti dañde o toon, sabu kamɓe ko ɓe ngannduɗaa yete darnde maɓɓe koko mantini te kadi ina heɓtina. Ngaren haa jooni e jaaynde L'As. Jaaynde L'As ari tan wiide gardiiɗo leydi ndi kay, kanko joopiima peɗeeli darnde tuubakooɓe ɓe, walla mbiyen darnde ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni Europe e tan États-Unis, e wiide makko tan ko faye darnde ɗo jooni ɓe potaani fadde hay gooto ngam waawde ummaade walla yaarude yeeso. O wiyete oɗo sahaa ɓe potaani fadde hay gooto ngam yuɓɓinde banngal ngartam maɓɓe. Ɗum woni konnguɗi kanko gardiiɗo leydi ndi e jaaynde L'As haa jooni. Caggal ɗum, ngaren e jaaynde L'Observateur, ma tawe heen konnguɗi oɗo biyete baɗanooɗo accusé banngal pédophilie, ni wiyee Olivier Brice Sylvain. Kanko noon o dariima tan, walla mbiyen o soktaama. Ɗum ɗoon noon, e wiyde makko kanko, o fawaama e dow makko geɗe ɗe ngannduɗaa ko banngal debbate gorkate wondude e cukalon ngoron. Kono noon koko ɓuri muusde mo e aduna makko, ɗum ko heen jeyaa, sabu o sokaama duuɓi 2 ɗi ngannduɗaa yete kanko ko duuɓi 2 muusde makko. Te noon kanko haaju makko wonaani e cukalon tokkoson, te o wonaa kadi jeyaaɗo e banngal debbate gorkate, ko gorko tigi, te kay o jeyaa kay ɗee ɗoon baɗe. Ngaren haa jooni tan e ko tolni miliyaaruuji 645 ɗi ngannduɗaa yete faanaama to banngal éducation nationale, nanna e banngal pétrole, agriculture, e banngal yete ko faye sukaaɓe ɓe. Ɗum noon ene jeyaa tan e loi de finance paaɗo hitaande 2023. Ngaren e jaaynde Les Échos, ari e konnguɗi oɗo mo ngannduɗaa kanko tan wi kanko woni gooto mo ngannduɗaa wootani Sadio Mané e ko faye Ballon d'Or o, kanko Idrissa Sané. O wiyete kanko darnde makko, walla mbiyen o wootiraani ɓernde walla goɗɗum, kono o wootiri tigi ko cukalel ko mo ngannduɗaa hannde ko kañum fotnoo toɗɗeede walla kañum fotnoo daraade. Goɗɗo mo ngannduɗaa kay ƴetti geɗe ɗe yette e junngo muɗum woni procureur, sabu yette oɗo sahaa kay ko kewi toon to Baobab to juma to, haa hare dañe hakkunde imamuuji. Ɗum ɗoon noon, kanko procureur oɗo sahaa o dariima ngam tan ƴeewde geɗe ɗe ɗoon holno yaarata. Ngaɗen e jaaynde Direct News, ɓe mbii hakkunde Ousmane Sonko e Mimi Touré, holko woni hakkunde maɓɓe? Sabu noon ɗo jooni yeewte walla mbiyen jeewte nana tuume hakkunde maɓɓe, walla tan nana woni ko ngannduɗaa ene jogori dañde e hakkunde maɓɓe. Ɗum ɗoon noon woni ko ngannduɗaa nane nder jaaynde Direct News. Ɓe mbii haa jooni tan FMI kañum ma darnu rapport muɗum e alhamisa oɗo. Ngaren e jaaynde Libération, kañum noon ari tan koye geɗe oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteeɗo Aminata Touré, ene ɓurno anndireede innde Meta. Kanko noon oɗo ɓiɗɗo debbo mo ngannduɗaa ko fittaandu makko koko yooɓa, won noon nannganooɗo heen, kono nannganooɗo heen o noon woppitaama, woni Moustapha Mbaye. Ɓe mbii oɗo sahaa kay kanko tuumeteno e ngal ɗoon banngal, kono woppitaama o faati e galleeji maɓɓe, ɗum ko toon to Kolda to kewno. Ɓe mbii goɗɗo kay ɗo jooni nana tuuma ena fawa junngo kañum ne, sabu enquête o haa jooni nana jokki. Ɗum noon ngaren e jaaynde Tribune Sport. Tribune Sport noon ari tan wiide e banngal délégation poɗɗo yaade toon to diiwaan mo Qatar to, kanko jaagorɗe jogiiɗo ngal ɗoon banngal suuti ɗi ɗoon konnguɗi Yankoba Diatara, wiide mo tan ma tolno e 300 yimɓe e 327 ɓe ngannduɗaa ma njaa toon to diiwaan mo Qatar to yete ngam tawtoreede ɗi ɗoon matchuuji. Haa jooni e jaaynde Stade Coftal Ɓalli, kañum tigi uddata damal e wiide ɓe tan haa jooni toon to diiwaan mo Qatar to, kanko Yankoba Diatara, ɓe mbii noon ko tolne miliyaaruuji 14 jogori waɗeede déboursé walla ɗum tan jogori yaltineede ngam tan faanude ɗum e ko fayi e banngal Coupe du Monde oɗon, e tan duusde joueur ɓe e ƴeewde ngonki maɓɓe, e ngonki yaadiiɓe maɓɓe no ɓe mbatta haa ɓura feewde. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, jooni jooni udditen hello wonngo, so Allahu Laamɗo jaɓi. Noon tigi, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, ko noon mbatten, ngaren e ko ngannduɗaa ko kañum woni banngal geɗe renndo meɗen. Geɗe renndo oɗo subaka noon ne waawi haalde konnguɗi gardiiɗo leydi ndi suuti e forum oɗo. Ɗiɗon konnguɗi noon wona ngol ɗo laawol tan woni la première fois mo suuta ɗum. Omo ina heewi komo suutata konnguɗi baaɗi noonete, wiide Afriknaaɓe yo ndarto ƴeewa ngonki mumen, mbele yette sabu ne annda so tawi ne faɗey woɗɓe ngam mbele darano Afrik ma won ko ngannduɗaa yette won ko ma wot ko yahaani. Ɗum noon woni konnguɗi makko kanko gardiiɗo leydi ndi. O suuti, o joopi peɗeeli kadi ONU no feewi, so e wiide ɓe aɓe poti ɓurde heɓde place maɓɓe e tan e goomu nguɗon. E kadi darnde Afrik kadi ne foti ɓurde ƴeewteede sabu Afrik ko kañum ƴetta ko ngannduɗaa ete kamɓe tuubakooɓe ɓe pawi ɗum e dow Afrik ina teddi. Te ɗum ɗon noon hannde, kala mo haalani ɗum ne ma joopo heen feɗeendu, sabu ko goonga tigi mo ngannduɗaa ina ƴeewtinda e Afrik, sabu Afrik hannde so yehi haa ne lada, so yehi haa waasi koyɗe muɗum, waasi juuɗe muɗum, ine annda to banngal tuubakooɓe to ko heen ɓe njeyaa. Enen Afrik eɗen mbaawi wiide Europe ko heen njeyaa. Enen Afrik eɗen mbaawi wiide France ko heen njeyaa, surtout leyɗeele ngannduɗaa ko France waɗi ɗumen colonisé, sabu oɗon, ɗiɗon, walla mbiyen nde ɗon darnde walla colonisation oɗon, haa jooni en njeyaa taw koye amen, haa jooni Afrik jeyaa taw koye mumen, sabu hannde, so tawi ko heewi ko Afrik waɗata, ummoto ko toon to diiwaan mo Europe to. Ko heewi hannde e geɗe walla laabi ɗi Afrik foti rewde, ko ma Europe siifana ɗumen laabi hannde ne waɗde en njeyaa koye amen haa jooni. Haɗe wiyeede en njeyi koye amen tawa eɗen njogii droit nde ngummiɗen ngam darnude huunde maade mahen, nde ngummiɗen ngam feewnude peewnden, nde ngummiɗen ngam yahde njehen. Kono so tawi sahaa fof ma men dañ walla men jooɗo eɗen naamndo mbele o ne foti waɗde ɗum, walla tawa ciifondiral ngannduɗaa ne waɗi hakkunde maɓɓe, wiyee aan ko ɗo poɗɗa ummaade, ɗo poɗɗa haaɗde, ɗo poɗɗa haaɗde, walla ɗa poɗɗa yahde, a fotaani wirtaade ɗoon. Ɗum ɗoon fof ko geɗe ɗe ngannduɗaa hannde ko caɗeele ɓeydi e nder Afrik. Te ɗum noon, il faut kamɓe chef d'État africain ji ɓe njooɗo, ɓe njeewtida e koye maɓɓe, kono kadi Afrik jaɓa ardeede, jaɓa kadi, so wiyaama Afrik jaɓa ardeede woni to banngal coup d'état ji to, sabu won leyɗeele keewɗe hannde gonɗe ɗo, ko fuɗɗi maheede fof liɓe, saabi ɗum ko coup d'état ji ngannduɗaa ine waɗa. Hannde so ƴeewaama ko wayno Burkina Faso, so ƴeewaama hannde ko wayno ɗo ɗo ngannduɗaa ko kañum woni diiwaan mo Mali, so ƴeewaama hannde to diiwaan mo Tchad mo ngannduɗaa oɗo ɓiɗɗo gorko jooɗinooɗo waɗi remplacé bamum, wi ummota koye jappeere nde ɗon. Ɗum ɗon ne ko caɗeele addata hannde haa ko wayno coup d'état e fof ne waawi nattude heen, ne waawi kadi yette jeyeede heen. Ɗum ɗon fof ne foti ƴeewteede, ɓe njeewtida e koye maɓɓe tawa ko goonga wonata. Gooto fof waasa ƴeewde intérêt mum tan, sabu ko muusi muusi fof, so neɗɗo hannde ardini intérêt ji muɗum, muusi muusi fof ma meeɗ jippaade. Waɗde yo neɗɗo o anndu ko watta ko waɗanta ɗum ko askan muɗum, ko watta ko ko population muɗum waɗanta ɗum, waɗa tawa ko Allah tan ƴeewi heen. En tant que gooto fof sene waɗa ƴeewata ko intérêt ji muɗum, ene ƴeewa no ɓuyriri ɓooyde e jappeere nde jooɗii nde, ɗum ɗon yahata. Gooto fof yo ardin intérêt population muɗum, nde geɗe ɗe ɗon waawa wonde, nde Afrik waawa jeyde hoore muɗum. En tant que ɗum ɗon dañaani, Afrik meeɗata jeyde hoore muɗum. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, koye ɗi konnguɗi nguddeten roɓɓindu jaayndeeli meɗen. Tottude wonaade gonngol, so Allahu Laamɗo jaɓi, yo Allah waɗan en jam e kisal. Heɗonen e banngal caméra ko Mansour Sow walla Yas Thiat e Ibrahima Thiombane. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe noon, mi ɗesi yejjitde seeɗa ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni yeeɓiyankooɓe yinnooɓe weltineede seeɗa. Ene jeyaa heen Idrissa Ndiaye toon to diiwaan mo France, Lelɗo Sy to Mantes-la-Jolie, on woni yummum Piindi, e Abou Ndiaye to diiwaan mo Congo, Ibrahima Ba, Algérie, Alassane Ba, kanko ne woni ko to diiwaan mo France, Fama Diop Yeɗa Ñebbe, toon to diiwaan mo France. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, Aissata Ndiaye ɓoorni ɗum ko mawɗo création. So on njiɗi baade ni ko ñootaade haa Paris ina yeeyee ko 77 550 37 59. Nde won ɗon ngam dañone ko Aissata ɓoornoto ko. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, on njaaraama. Yo Allah waɗan en jam e kisal.